weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to ɓoggere kore lumbela kawela ko waktu yoni ha to ajibali kame yaare law ha to nammarela ne jeeya e gardidi kabaruuji men to diwana nammarela kame ɓoggere ko cummusɗo waɗi toon ha yimɓe tato nayo mbasi hen pittali mumen jawdi hewdi sumi hen ma en ketto hen musidɗo meɗen abou tamboura to leydi mauritanie ɗiɗo ha tato woni biftaɓe guila ñande altina woɗɗani keerol hakkude leydi mauritanie kam e leydi mali kene wona 15 kilométre to leydi mali caggal nde laamu ngu holliti wonande kuddata gonnoɗo e wadde leydi ndi ɓe kollitiɓe nanggui woni officier ji aɓe jokki loskoji mabɓe to leydi guine Conakry procureur gumminɗo haala yidde rewidade ɗereji lefte kame wargoji e laamu Alpha Condé darni hanki cetala loskoji yo waɗe e ɓen nogase jeegom to Côte d'Ivoire capanɗe joyo ko ñinki heeɓi araray mo set yawo gam yaade toon to Guine Bissawo kabaruuji men manawen ha to Burkina Faso Nigeria Tchad Ghana Somali ha to Togo ma en jaha toon to Maroc kam en joolam jaɓeri kala musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena kala rafi mo Allah addi ene jogui kene safra ɗum kala rafi ene jogui caforo ɗum an ganduɗo e rafi ma donkuɗo hebde hen safara hano hannirta ni an dankuɗo famde ɓandu mum kinɗo musalla walla rafine somi e nder ɓandu mum wat feere jokkodira e ceerno Djiby Sy joni jiɗɗa hoorema ceerno Djiby Sy ko gandu bindi jaadinde ɓalawal e danawal kala laaɓaɗo leɗɗe safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ene safra rafiji kewɗi ɗe jiida cirol ceerno Djiby Sy ne safra dendagal rafiji worɓe omo jogui leɗɗe so fewninima hen payande ɗiɗi ha payande tati dendagal to rafima yarata banggue goragu ma yiito hoorema goragu ma arta ha e cagatagal ma ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto so tawi a ƴetti leɗɗe ɗe fodde 14 rafine yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo ko fodde 19 rafine yaltayma ha laaɓa fannu keso mo yiiti joni waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a hutorima ɗum fodde 100 rafine yaltayma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ko labdo reedu malaɗo woni so yannama ka miskino safruma ha mbiya weng tawa hay mbuɗo a yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi mo seydi ndeji mbahliti hoore mum walla jano barogal ceerno Djiby Sy ne jogui pegge usula ɓeydoje arsigaji bonnoji dabaruji ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓen rewɓe ronkuɓe sowade wonduɓe kiste fibrom dogam sitta rewɓe dartoraɓe e rewɓe ɓe dorottaki kala ceerno Djiby Sy ne yawnani ɓe rewɓe sattoraɓe dewle ceerno Djiby Sy ene wiya an jiɗɗo waɗanede istihar ko indema inde nene ma ɗaccata to mbawɗa wonde leydi kala o haalanma ha cikaw nder ɓerde ma woni so tawi ko wonɓe Amérique wonɓe Europe ko ujunnaji ɗiɗi CFA woni ko ƴewirta so tawi ko wonɓe leydi Mali leydi Sénégal e zone franc kala ɓen ko 100 mbuɗo woni 2000 francs CFA so tawi ko wonɓe leydi Mauritanie ko ujunere CFA walla carte de crédit o yiila o haala ko wonema ha mbiya yoni ceerno Djiby Sy ne andina dendagal killineɓe mum omo tawe oɗo saaha joni to base makko to Djoum numéro makko téléphone ko 78 163 24 82 so tawi ko numéro makko WhatsApp ko numéro makko leydi Mauritanie ko 47 22 80 84 base makko gonɗo to nettit kadi ene liggo hano hannirta ni ene tawe ɗon min ko biyeteɗo Alassane Sy numéro mum ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ko Allah luɓiri gandal labde reedu malaɗo woni e mbadden dando faade makko
rafi mon jiiɗa e aduna he allah ne tagi lekki ke ene safra ɗum gorel teya ko haako moƴƴo iwruko en tokkore dinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel teya ko haako moƴƴo ko ala rewam ala effet a wulna ndiyam ma ha wula gitta hen ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel teya ene yawrani on neɗɗo mo ƴiƴe mum dogata e ɗaɗi mum joguiɗo cardiaque joguiɗo tension kononne kadi mo nangata taare caɗele gorago ɓandu jaaɗoro ɓandu wuloro mo ganduɗa tuƴiɗo koyɗe musoje koppi musoji gorel teya ko kayisaji mawɗi coomi e muɗuma a yarat tan aɗa yaɗa ñongto guila e ɗaɗi maɗa ha watta dogde ƴiƴam ma kala sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi janggana hoore maɗa ko jangta e gorel teya jahata koto site mabɓe internet mbatta ko www.gorelteya.com sa yiiɗi hebde tongoɗe jokkodira e jomin beele mbawa hebde gorel teya Mamadou Ngayda to leydi Sénégal 00221 77 128 23 46 walla Boy Niass to leydi Mauritanie 00222 47 85 20 96 walla to leydi Côte d'Ivoire Hamidou Ba 00225 01 53 11 51 54 walla so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa Abou Sow Kawral Fouta business plus 347 701 56 77 walla so tawi koto leydi France Harouna Ngayda mbatta ko plus 336 50 99 64 43 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe cafroɗen gorel teya kettode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe njeslaare walla mbiyana njeslaare sappo e jeetati duujal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital mene ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar gorko mo ndulmaji dembe to Weltaare TV ha mbawon yebde kabaruuji mon kame gueɗe mon juɓɓuɗe kala to lewre mon YouTube ko musidɗo mon Saydou Abouba gorko mo Lukseyba gorgola kabaruuji men ɗemngal pulaar jeheten ko ha toon to Nammarel taw yen toon musidɗo meɗen Abou Mamadou Tamboura haalirde Nammarel artana men ko fate banggue oɗo hen cum musɗo hanki baɗɗo ñalawma hannde gasoyɗo hanki jamma taw kadi ko cumo ko bonɗo ko musɗo no fewi dañi pittali keddiɗi hen dañi kadi daabeje keddiɗi hen no fewi Mamadou Abou Mamadou Tamboura to Nammarel. Eyyi ceerno Abdullaahi Saar Allah jarama o ko musidɗo ma Abou Mamadou Tamboura ga e Nammarel. Eyyi cumgude waɗi koto nokku mo jaaɗen ha jettiɗen o ɗo sankiɓe ɓe goni ɗo ko koreji meɗen ko bandiraɓe men sankiɓe ɓe foof presque ko bandiraɓe men no wayno ngon wuro wiyete ko Lumbel gure noon nanɗon ko majjani tan gure fulɓe no mbayata no waɗi wuro wonko kadi no wiye Kawel no waɗi forage jokkiɗo e forage aji baali on wiyete ko Kore cumu ngu wonande forage uji mawɗi labtuɗi gandaɗi ɗi ganduɗa ko hakkunde mumen cumu ngu waɗi ko forage aji baali woni ko banggue rewo koye nder commune mo Dewle forage goɗɗo o ko forage Yaare Law on woni ko Worgo ko funnague Nammarel heedi on noon ko e nder commune mo Dumga Law woni forage Yaare Law ko hakkundere he ko hen cumu ngu waɗi cumu ngu noon en keɓani haqiqi kono wiyama ngu ummi koto wiyete Ɓoggere
mbi ko debbo goto cagginannoɗo ko toon cumngu ummori ari noon ha yetti ɗo ɗo lumbel ɗon kam ko diwan meɗen ɗon noon sankiɓe ɓe ɗon ina wayno hen goto ni ko ɗo e galleji meɗen Nammarel o nehano woni debbo biyeteɗo o Fatimata Mamadou Sow ne gasa o foti dañde duuɓi 30 kanko sankodi e ɓinguel makko ngel o wambuno ina wiye Ramata ene gasa tawa ngel dañi duuɓi 2 eyyi ene gasa tawa ngel dañi duuɓi 2 e nder hen noon won koddijo makko mbo hoddi e nder galle en mbawi wiide joom galle makko cawdiɗo janoɗo Faabu Yadembo ene wiye Abou Alassane Sow onne kadi sankima hen eyyi e baaɗi guilam gongel ina wiye Oumar Amadou Balala Ba ene yara e duuɓi 10 ngel ko baaɗi guilam ngel ne kadi mi sankima hen eyyi ngel ne kadi mi sankima hen joom galle makko noon kanko Fatimata Mamadou Sow joom galle makko kañum mi suumi hen cuumu musɗo e oɗo saaha omon toon to hôpital mo Djoum eyyi gendarmerie noon ari waɗi constat muɗum to batte jawdi ko keɓɗen yirude guite men fodde dammiri 17 sabu wonɗo jahata tawa 10 jahaɗa tawa 5 jahaɗa tawa 3 mi sari tan ene gasa ɓuuri ɗon sabu wonken jiyani dammiri tawɗen ɗi e galle he ina cuwa mayde ne wawi mi nelduma photoje mum walla vidéo ji mum ɗin nan cuwa mayde kono eɗen gandi kam pour ɗi guura weɓata eyyi ko hono ni ɗum sifori cumu ngu waɗi ko hanki hedde 1 heure faade 2 heures hanki fayi jamma cumu ngu e saaha mo waɗi o ñippude ɗum wona ko weɓata newata ko ni hakkille ni fotano miijade wiide ina ñippoye ɗum tawde ko wiide ne ñippiri jungo walla ko nandi hen sabu eɗen gandi ñalawma hanki o mito o hollitino en guule kiiɗo tolnoto département Podor 44 45 département Matam ko noon 44 45 département Linguére 46 nguleki ko e nder yolne nde ɗo hunde nde waɗi so yanti e nguleki jeygol ɗum hay sinno tawi a sumani hen dekkade kinɗon nguleki tan wona ko weeɓi kanko debbo o noon ko ƴogoynoɗo omo arta cumu ngu noon heedimo hakkude makko e wuuro e omo wonduno e sukaɓe 3 hen ɗiɗo dogi e ɓoccitimbo dogi Allah walli ɗumen daɗi ngela noon ko kanko wambuno ɗum ko ngel kanko e maggel cankodi ko hunde musne ko golle Allah golle jaɓeteɗe ko hono ni hunde woori ceerno Abdullaahi Saar dendagal Sénégal naɓe dendagal fulɓe kala Weltaare TV Weltaare ɓiɓɓe fulɓe fedde heblo sukkaɓe Afrique eɗen nelda duwaw an Abou Mamadou Tamboura nde jettinanta en duwaw dendagal koreji wonɓe toon kala kamɓe ustiɓe hen ɓe nde jomiraɗo ɓeydata jurum mum e mabɓe gañiɓe kadi nde jomiraɗo ɓeydanta ɓe cellala cummoji ɗi ko cummoji musti no fewi saabu nguleki ne heewi 45 ha 46 ha 47 degré eɗen gandi ko hunde mawde no fewi yanta kadi wonday keneli e nangue hoore kelewte ne diƴƴe gona kewɗe no fewi eɗen gandi ko caɗele mawɗe no fewi kona ɗum ko noon préfet mo Podor kono ne kadi gendarmerie kamɓe sapeur pompier kala a jeehino toon a guila ñalawma a hanki o kabaruuji men ɗemngal pulaar keddana joni koto Sénégal gartaten koye hoore joleydi ndi Macky Sall hollitti e nder ɓattaki mum wondude e fettiyanke football mo leydi Sénégal woni Idrissa Gana Gueye mo ganduɗa wonande jayidel leydi France kewɗi ñiŋi wonande ko waɗi ko kono kadi ɓiɓɓe Sénégal naɓe yontaɓe darima no fewi gam oɗo saaha yogay Afrique naɓe kañumenne hollirde ene gondi e makko e ko waɗi ko koni tigui neɗɗo foti wadde e gurdam mum wona tan gam haalis ko jiɗɗa kala jeeya diine ma kono kanko wo yeyani diine makko ni neɗɗagu makko ɗum ko caggal aset jawtuɗo henno kanko Idrissa Gana Gueye fettiyanke football gana nde o sali ɓornade mayo mo équipe makko woni Paris gam ene kippodiranno e équipe goɗɗo ɗum noon
ko ɓen caggal nde mbatti mayo wonande numéro ji ɗi taw ko araray mo arc-en-ciel araray mo timtimol ɗum noon ko mawninde on ñalawma wonande ɓen wiyeteɓe gogati gorkati debatti ena gam teddindeɓe kanko o holliti neɗɗagu makko ene haɗimo ɗeɗon gueɗe ko wona ɗum ko mawɗo leydi Sénégal bismima hanki hoorejo leydi Kadir Diena taw koye leydi Sénégal woni José Maria jillu mum e nder leydi Sénégal ɗum ko ñalawma hanki o gam ɓeydude cehilagal kame gilli e golle hakkunde leydi Sénégal kame Kaver wo holliti leydi Sénégal e Kaver ko leydi gotiri jillu makko jillu golle e ɓeydugol ɗen gueɗe ko fate banggue ɓen catal daringal haɓade kala ko fate accident ji e nder leydi Sénégal ɓe kolliti maɓe gummin campagne hirjino e jertino ha tentinone e oɗo henna dumuna teskede wonande accident ji ene ɓeydi e nder leydi ndi no fewi o holliti ngal moɓodiral ma ngal wat ñande nogas e tati nduɗo henna lewru men ndu gonɗen toon to Grand Théâtre mo Dakar gam on saaha ma tawtore jagorɗo yagara boli less kame jagorɗo gueɗe nder leydi jaccingol laamu jagorɗo ñawoje kame halifaɓe aada kame diine e autorité ji kala gam on saaha wadde ñalawma findino yimɓeɓe ko fate banggue ɗiɗo henna accident ji kewɗi no fewi tambiɓe catala taw haɓade mbuñari woni ofnaka e gardugol Seynabou Ndiaye Diakhaté caggala nde ɓe joƴƴini ɗereji ɗin ɗiɓe bittuno duuɓi tati hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho hitande ujunnaje ɗiɗi sappo e jeenayyi hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho nogas e ɗiɗi kala ɓe tottiri ɗum mawɗo leydi ndi guila e société ji kame isinaji ha e gollorɗe jagorɗe kala mawɗo leydi ndi heeɓi kono kadi wonko winda hen ko heewi ɓen dirtinɓe yogay ngaluji ɓe ndewnani golle men ɗo foti rewde kanko on gardiɗo cetal ofnaka o holliti o waɗi golle makko wo totti mawɗo ndi oɗo saaha ko procureur foti wadde hen ñawori mum kanko kala ko fati e banggue responsabilité makko wo itti ha laaɓi ala kala hande o ko hedditi e jungo makko yaadu to Makkatul Mukarrama hikka oɗo saaha laana gadiga iwata e leydi Sénégal to Bowal aɗa diwoje ngal Blaise Diagne ko nogas lewru juin woni tan ɗo e lewru kene fotto wonde ujunnaje joyo e temedde jeetato e nogas e ɗiɗo neɗɗo ma waw yaade toon gattaten koye ñawore Barthe Lamine Dias wonno ko subaka hande o fonno andude no foti wo taƴante ɗum noon dirtinama ha nogas e goho lewru septembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi kono wo yeehi toon omo yaade sukaɓe yonɓe fewi kame e autoji makko kala procureur de la république woni Fatou Oumar Ndiaye yidde mum ko yo taƴane duuɓi 5 e kaso siftini ɗon kanko on Barthélemy o tuuma koye wargoji taw kadi koye piile e lebte kala on biyeteɗo Ndiaga Diouf woni mo tuuma mo felli ɗum ha yalti aduna kadi e jogademo armé taw kadi ganduɗa oɗon armé o alda e yamirore ha hande jibinde weddo koko ɓuuri artude nder leydi Sénégal caggal Dalifort e Bargné yitama cukalel gonguel tigguyel ene jibinane weddade to Kermassar taw kadi koye Sarafos ɗon noon ko ñande ɗum noon ko waɗi ko sanga midi caggal nde sapeur pompier caggal noon gendarmerie mo Kermassar wawi arde galle gonɗo ɗon ɗo fos ɗo ɓinguel ngel wedda e fos ɗo ne waɗi ɗon rewɓe jeegomo kamɓe kala ɓe nawa gam labsidede ko debbo goto tawani jibini ko ɓooyani on saaha noon oɗo ene tawa e juuɗe ɓen daddiɓe jeheten ko toon to Ziguinchor taw yen toon Amadou Isaka Kébé assalamu aleykum wa rahmatullah. wa aleyka salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sar Abdoulahi Saar kabaruuji garanɗin ɗo e nder Ziguinchor e département Ziguinchor hande jeyeten ko département Bignona holko kewi toon Atam Badji kanko ardi sukaɓe département Bignona kamɓe fof ɓe kawri e weltare e weltanade affaire yakar maire Sindiang Asman Badji kanko woni liste national garwanijo kamɓe fof eɓe belti hen kamɓe fof ɓe kawri hen e weltanade président de la république e affaire yakar kamɓe fof ɓe mbi ma Makki inchallah dañ ndam mawo dañ ndam koɓe jiiɗi ko maɓe dañ majorité to assemblée
so en jawtiɗi ɗo kabaruuji jehen to jibe lor holko kewi toon hanki gouverneur Guédiou Diouf gouverneur Ziguinchor kanko e maire Ñaguisi Victor Ndey o ko debbo kañum won ɗon maire ɓe kawri to jibe lor département Ñaguisi holko ɓe kawri pour yaltinde minuji baɗaɗi e nder département Ñaguis e Djibilor pour ittude minuji ɗi kamɓe e armée ɗe ɓe kawri toon hanki ɗum noon woni weltare département o woni weltare Djibilor e ko taari Djibilor eɗen gandi préfet Ziguinchor hakkude makko e maire Ousmane Sonko tekkere ina luuɓa hakkude maɓɓe hannde welani holko addi ɗum ko monsieur maire Ousmane Sonko woni ittude inɗe ina ranoɗe français ina lomtina ɗon inɗe ɗe wela o wimo ɗum ɗon wona droit guilo ari kanko oɗo maire ina wayno ala ko disnoto préfet o fina tan o waɗa kankone monsieur maire o namdama ko haade mo disnade o wi kanko o disnotako kanko o waɗat tan ɗum noon ina wayno maire jaltuɗo Abdoulaye Baldé haalaninomo gila premier wima kala kaɗa wawi wadde ma disnoɗa préfet nde wawa wonde préfet o noon wi ƴetti décision mum ko timmude ine aritamo e ɗeɗo gueɗe kanko noon o wi hay goto wawa aridemo e ɗeɗo gueɗe maw sansu inde école aji ɗi o sansa inde rond point ngaji ɗi o sansa dennagal kadi e leeɗe ɗe inde inniraɗe ɗe o wela fof ko ndeɗon waɗata ɗum noon Weltaare TV musidɗo mon Ahmad Isaaka Keɓe gorko mo mboto joni on ɗo Ziguinchor e radio Zig FM yo Allah hokku en walde jam. Amadou Isaga Keɓe Ziguinchor waɗɗani leydi Gambi gartaten to leydi Gambi koye jillu jagorɗo hakkunde leyɗele mo leydi Gambi woni Mamadou Tangara jillu makko to Rabat hakkunde makko e Nasser Bourita woni jagorɗo mo leydi Maroc jonde hakkunde mabɓe kaldigal jokkodiral hakkunde leydi Gambi kame leydi Maroc jillu cehilagal kame golle kala kanko on jagoɗo mo leydi Gambi o holliti ɓoyata maɓe mbad jonde to Banjul ngam wadde créé jonde hakkunde leydi Maroc kam e leydi Gambi sengi wi to leydi Gambi caggal Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie no holliri jayde Sahara Média gila ñande altine nde tato Mauritanie naɓe biftama kerol leydi Mauritanie kame Maroc ɗum noon kene fotto wonde 15 kilométre taw koye nguron tokoson gonkon ɗon ko ɗon sagataɓe tato biftaɓe noon kamɓe kala koye nder galle goto kono inde mabɓe cewtaka taw rokkiɗum ko jayde Sahara Média to leydi Mauritanie keddoɗen so tawi darde ɓeydaki walla ni so tawi kadi ngaalu ɓeydaki haɓade ɗomka so renaki noksoɗa ma natan ɗomka ɗo e dumunaji garyoji ɗum ko caggal ñalawma hanki o kanko on jagorɗo faggudu woni jagorɗo économie nde o dari e yeeso ɓen sarɗi yankoɓe ɓe dañi yewti toon toɓɓe jaaƴi no fewi o dañi artu noon laamu ngu waɗi peeje mawɗe no fewi ko noonne kadi yaltini ngaaluji mawɗi ngam oɗo saaha rokkude noksod ha e nder leydi ndi kala diƴƴe timmuɗe taw kadi ko diƴƴe moƴƴe labtuɗe belɗe yarde ko noon ha oɗo saaha mo gonɗen capital Mauritanie woni noksoda ene jogui caɗele ndiyam ɗon ɗo yoga e leeɗe hannde ne jooɗo ñalawma kurde taw robiñ mumen hay wadere simtani tene ɗon ɗo nguleki ɓuuri a sattude ɗo hawrejo leydi Mauritanie woni Mohamed Cheikh Al Qazwani joɗodima e on gonnoɗo candidat hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi woni biyetede Sidi Mohamed woni Sidi Mohamed Wuldu Boubacara ɓe dañi joɗorade gam yewtidde toɓɓe jaaƴe no fewi ko fate banggue dawrugol kame golle leydi ndi kene fotto wonde waktuji jonɗi no fewi to galle lamorgo to jokkodirala Mauritanie hakkude momen expert mo loni taw ko expert keɗanɗo to banggue jawdi daridi jonde guila tan ñande altina nde nden jonde noon ko yurnitade ko fate banggue limore dabeje ɗe leydi Mauritanie guilay beyi baali gueloɗi ko noonne kadi nayyi kala beele ande oɗo saaha
ngalu to bange daabeje woni koye daabeje ɗe leydi Mauritanie hono foti tolni ngam teskede e kala hitande so yeehi ha yoro ngo waɗi walla ceeɗu ngu woɗɗi alay sago daabeje ɗe dañane ñamde timmude no feewi ɗum noon ene moƴƴi daabeje ɗe kala limte ande noɗe poti ha joni keddoɗen gartaten koye ɗomka to wuuro Alege yogay leeɗe ene jooɗo ñalawma kurɗo walla balɗe ɗiɗi keɓani ndiyam oɗo saha nguleki no way ɓurtude ɓe erima laamu ngu ha joni ko fate banggue société dokkirowo ndiyam ala kala ko hollitiɓe ko jeeyi sababu ŋakkugol ɗeɗo henna diƴƴe ɓe erima laamu ngu so tawi tan ala peeje ƴettade ko ɓuuri yawde ene gasa ma rokkuɓe caɗele caggal ki nguleki a ñallat a lootaki tene kadi daña ko jarɗa ko caɗele mawɗe no fewi jogade haalis sodoyde butelaji jeeteɗe butikaji wonata hunde newide no fewi hujji kintoɓe gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Woldu Abdel Aziz heedanɓe ɗum ɓe bindi ɓatake faade jagorɗo ñawoje mo leydi Turki ɗum ko caggal jillu sete ñawoɓe ɓe Mauritanie naɓe yontere yawtunde iwɓe to lamorgo leydi Mauritanie jaɓani toon to Turki ngam loskoyde ko faade banggue ngaluji tuumaɗi wonande gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie suuɗi ɗumen toon ɓe kolliti ɓen arɓe toon ɓe de ala kala koɓe nawi toon ko laaɓi tene kadi aɓe jaɓɓi ga henna kuule e nder ɓattakuji mabɓe wonno moɓe keedani o ala kala hande ko rokka e fodde mum wiide konnguɗi mabɓe kamɓe ɓen heedanɓe gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie gartaten koye ñaw coronavirus ujunere temedere capanɗe jeegomo woni ƴewndaɓe kikiɗe hanki o temedde jeenayo e capanɗe nayo e goho mbaɗa ko test jawɗo heddiɓe mbaɗa ko test laboratoire ngol woni go Mauritanie ɓeydade limore mum guila tan wen peƴƴirde ɗimmere nde usti no fewi kene fotto wonde capanɗe tato e jeetato hanki woni tawaɓe ene jogui oɗon mboros no jagoɗo holliri temedde ɗiɗo e jeenayi ne tawe cuuɗi safara ene keɓa cellal mumen sifande nandirala hakkunde laamu leydi Mauritanie kame laamu leydi Chine kene fotto wonde nogas e goho taw ko médecin safroɓe ɓe leydi Chine ma jillo e nder leydi Mauritanie hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeetati to hôpital mo Lamithia fenma to hôpital mo kiifa ngam wallidde laamu leydi Mauritanie kam ene wondi e safara sarɗiyankoɓe leydi Mauritanie hanki e lulde mabɓe ɓe kolliti ko fate banggue ñamade temedde jeeɗiɗi e nogas e ɗiɗi million ko préji ugoye woni ko hatojina ngam ha hande jokkude haare haɓade oɗo henna mboros biyeteɗo coronavirus ɗum ko caggal nde jagorɗo économique dari hanki e yeeso mabɓe neɗɗo kumpitiɗo joguiɗo nden kay kisal kam wonno directeur général nden ka leydi Mauritanie woni Mohamed Abdallah Wuld Taliba hanki e nder konngudi makko ɗi o yaltini e nder haalirde nde RFI wo holliti Mauritanie ene jogui timmal ne jogui heblo tene kadi ne jogui karallagal ngam oɗo saaha ƴettude nden kay kisal e nder leydi mum kala ɗum noon ko teskede ɗiɗo duuɓi kala Mauritanie ne ɓeydi nden kay kisal hakkude mum e leyɗele hoddi mum tene kadi Mauritanie mewɓodiri e pinal mum ngam oɗo saaha hadde kala kene wiye jangoji walla ni haɓade ɓen seɓɓitiɓe taw ko taweteɓe yoga e leyɗele Sahel wa arti e jarde wonande darde Mauritanie kam e koñinkoye mum ha tenti kadi tambiɓe nden ka e kisal ɓiɓɓe gendi leydi Mauritanie kala jagorɗo pétrole kame gaz mo leydi Mauritanie holliti ma wat ñalawma laɓɓitinde ngam laɓɓitana ɓiɓɓe leydi ndi kala ko fati banggue pétrole e gaz jiitaɗo e nder leydi Mauritanie on ñalawma noon waɗata ko nogas e nayyi lewru mai e nder ndeɗo hen nduɗo lewru ndu gonɗen e tawtorede bip kame ene woni tawtorede wonande société ji liggotoɗi ko fati banggue pétrole kame gaz ko wayno bip ene wondi e Kinross kame Cosmos ne wondi kadi e cate goɗɗe kala mabɓe laɓɓiɗan ɗum ɓiɓɓe Mauritanie naɓe kala sardiyankoɓe Mauritanie naɓe sete jano toon to Damas mo leydi Suria ɓe kolliti hanki kikiɗe ɓe jooɗodima hoorejo leydi hoorejo leydi
Suria woni horejo leydi Syrie ganduɗa to woni Bachar Achar ɓe dañi yewtidde makko toɓɓe jaajɗe jokkodiral hakkunde leydi Mauritanie kam e leydi Suria sen giwi to leydi Mauritanie koto leydi Mali caggal nde sakti wonande joguiɗo konngol gouvernement mo leydi Mali e nder haalirde nde leydi Mali wonande ñande jamma 12 leydi Mali faddima taw ganduɗa ko jango walla ni mbiyana kuddata pullugol laamu gonnogol e fewjede ɗum noon ko ngam renseignement moƴƴo moɓe jogui ɓe mbawi fawde juuɗe mabɓe woni officier ji kame sous officier ji oɗo sana ɓe jokki ko fate banggue loskoji mabɓe ngam fawde juuɗe mabɓe e ɓeena maldiɓe ɓe wadduɓe mabɓe malde e nder ndiɗon mbadi wonno naggaɗo ne ɓatti galle Kuluba no fewi woni kadi ne ɓatti oɗon colonel biyeteɗo Assimi Goïta horejo leydi ndi o saaha mo gonɗen général Moussa Demba Keïta wiyama teep kanko noon kan wonno chef d'état majeur général armée jagorɗo nden kay kisale laamu Ibrahima Boubacara Keïta weddama e kaso taw kadi fadi ñawore makko tumede dirtindemo ngaluji jondi no fewi e nder laamu ngu o laamino M5 RFP ko cetal mouvement jibinangal 5 lewru juin haɓatunogal laamu Ibrahima Boubacara Keïta e conférence mabɓe moɓe koccodiri e jayidi yankoɓe ɓe kollitti aɓe jaadi no fewi e jaltugol leydi Mali e cetal bitengal G5 Sahel beele kadi leydi Mali wawa yitade hoore mum jeyto hoore mum kam e koninko mum kala kono kadi ɓe jonnani oɗo kuddata miijinoɗo pewjanoɗo waɗede e leydi ndi oɗo saaha wona place mum ɓe kolliti hen mette mabɓe mawɗi no fewi cukko horejo leydi Benin biteɗo Mariama caɓi talata waɗi jillu mum to Bamako lamorgo leydi Mali kikiɗe hanki o jaɓɓimamamo toon to Bowal laaɗi diwoje ngal Modibo Keïta Sénou woni Chekela Kogala Mayiga hoore jagoɗo leydi ndi bismamamo toon wari ko jillu cehilagal kame golle e muññidde leydi Mali hollidde Benin e Mali ko leydi gotiri tampini finoɓe to ba fulaɓe kame ma hinna kala ko wuyɓe wujjoɓe nder jumaje jamaji wujjoɓe kadi e nokku kura kame nokku ndiyam kala ala kala koɓe ɗacci caggal kan guy kame mawnide noon maire nokku o e waddude brigade taweteɗo to ba fulaɓe kala darima gam yidde fabade finoɓe taweteɓe toon to mahina kam e ba fulaɓe kala sen giwi to leydi Mali paɗen koto Guinée Conakry to Guinée Conakry procureur général woni procureur général joguiɗo dossier ji jiɗɗo umminde loskoji luggi no fewi ko fate banggue laamu Alpha Condé kame nogas e jeegom wonɓe tumaɓe woni on biyeteɗo Charles Alphonse o darni ñalawma hanki o officier ji makko police kame gendarmerie judiciaire ɗum noon ko ñalawma hanki 17 mai ngam oɗo saaha ummanade loskude ɓen tumaɓe wargoji kame lebte e laamu Alpha Condé finoɓe to géré coréen ne tawi nder leydi Guinée gulale lukali mabɓe oɗo saaha pharmacie ji tawiti toon kala koko gasi leɗɗe ha tenti noon ɓen joguiɓe ñabbuji chronique ko wayno tuberculose diabète gueɗe patuɗeɗe fannuji kala koko donkana ko noon kadi tension kala ɗo saaha ala kala ko heddi toon e leggal ɓe erima laamu ngu nde ko ɓuuri yawde so fabuya ala kala ɗo ɓe jogori fawde koyɗe mabɓe to Côte d'Ivoire kene fotta wonde 50 soldat hanki darima yeeso chef d'état majeur armée leydi ndi ɓe keeɓi araray mo sedde yawo koɓe inniri lafaji daneji kamɓe kala noon ɓe neldete ko toon to Guinée Bissau ngam ɓeydoyde ndenka e kisal hono no wirno CEDEAO ma neldu koninkoɓe muɗum to Guinée Bissau ngam tambade ndenka e kisal général Oumar Sissoko e mbal mo ganduɗa lewru février ɓennude heeɓino kuddata gonnoɗo e fewjede e nder leydi ndi sanga nde waɗanno battu mum jagorɗe to Burkina Faso wonande ɓen sapeur pompier en kame jagorɗo min yiilatonoɓe sagataɓe jeetato ɓittiɓe e nder gasɗe kene foto wonde 150 métre taw ganduɗa ko suudu yiiloyrdu kanŋe tawitedu nder ko toon ɓe moftino guila ndiyam yettadeɓe sifti noon kene wona million ngaji temedere e ko fawi litre ndiyam woni koɓe jaltini haade ɓen yoolade toon
ɗum ko caggal toɓoli mawɗi ne jippatano kene wona lewru aɓe gasa jamma e ñalawma gam yiilade ɓeena hanki nde ɓe jetti suudu ndunɗo wonno ɓen sagataɓe jeetato ɗo moftino hay goto ɓe tawani ɗon andaka noon holto ɓe ndewi ko ɗon e ɗon noon laamu ngu waɗi erango ɓuri yawde yo yiile e kala banggueji wotto ɓe jaltu leydi ndi ko ɓuri yawde hen goto jeeya ko toon to leydi Gambie goɗɗo koto Tanzanie jeeya haɗa sa noon loskoji enen jokki hen kono kadi suudu wondu ne heddi ya taw wona toon ɓe moftoyi to Nigéria Sokoto hanki ko seppoji gulɗi Diawa mbaɗi toon waɗi ɗum ko étudiant ji julɓe seppuɓe wonde yimɓe mumen ɗiɗo nanggaɓe nde ɗaccite ko ɓuri yawde ɓe noon tuuma e mayde suka debbo nottotoɗo Samuel mo ganduɗa e nder WhatsApp waɗi audio waɗi natal ñiŋi hen annabi men tedduɗo jeeyi sababu ha étudiant ji nanguimo mbaɗe makko pétrole caggal nde piimo kam ɓoggi jonɗi no fewi ko nden no watte ndi duppeɗe kono noon ɓe koliti ɓen jaggaɓe yo ɗaccite ko ɓuri yawde ɓen étudiant ji to Nigéria keddoɗen ha joni tambinoɗo nden ka ngaalu leydi ndi woni directeur taw ko trésor leydi ndi woni nottotoɗo Ahmed Idrissa gila tan hitande ujunere 15 kam wonno tambiɗo nden kay kisal ngaalu leydi ndi kam wiya teb wedda e nder kaso jeeyi sababu ko dirtindemo 80 milliards koppreje naira so tawi wattama e euro ma won temedere e 84 million koppreje euro woni ko dirtini to Tchad seppoji bannoɗi ñande 14 nduɗo hen lewru wonande joguiɗo konngol fedde catal bitengal wakkittama on wiyama teb hanki o nanga o wedda e nder kaso ngam tumedeɓe dillinde leydi ndi duppude taw ganda ko total pétrole gaz kono ne kadi ko fate banggue essence gasoil e duppude boli e fiide toon policier ji kene foto wonde sappoɗiɗo police ha gañi hen ɓe kolti leskoji ene jokki e wannoɓe ɗin seppoji kamɓe kala maɓe mbiya teɓa Gana udditi walla mbiyana Gana udditi walla Togo udditi keeri mum Togo leydi Togo udditi keeri mum hakkude mum e leyɗele hoddi mum ɗum ko caggal duuɓi ɗiɗi nde udda ngam teskede ndafu coronavirus guila nden leydi Gana leydi Benin kame leydi Togo kala ha fayma Nigéria koko uddi ha tiiɗi ha wi hanki 17 lewru mai leydi Togo holliti udditi keerol mum hakkude mum e leydi Gana hakkude mum e leydi Benin kam e hoddiɓe mum kala caggal duuɓi ɗiɗi nde uddi leydi Gana jagorɗo mum caggal leyɗele erima ɓiɓɓe gananaɓe ne mbasata ɗannade wonɓe nder leydi Mali ne mbasata yaade to gawo toon ko didol boɗoyol wonandeɓe caggal teskere ɗo saaha koninkoɓe leydi France gila giwi toon ndenka e kisal ene ngakki toon e wiide wonande jagorɗo mo leydi Gana wonande jagorɗo leydi Gana Somali hoorejo leydi Amérique Joe Biden holliti ma neldu koninkoɓe yonɓe no fewi kene fotto wonde 500 koninke faade toon to Somali ngam wallidde armée Somali kame wondude koninkoɓe Union africaine taweteɓe toon habtade catal bitengal Al-Shabaab gongal toon taw ko jokkodirgal Al-Qaida islamique wonɓe toon ɗum noon ko ñande 16 nduɗo hen lewru o holliti ɗuma to leydi Maroc hande itti hanki itti ha laaɓi kala ken wiye test PCR nadde leydi ndi wonande so tawi a waɗani test a natta oɗo saabi guitti a laaɓi gam teskede ñaw coronavirus ne usti e nder leydi ndi kowona ɗum ko kikiɗe hanki o jagorɗo holliti fiɗaɓe leydi ndi kala ko 350 neɗɗo CPI cour pénal international kene foto wonde 42 expert mabɓe jilloyima to Ukraine gam yurnitade wargoji tayade e gañal ɗe koninkoɓe leydi Russie mbaɗi toon ko ɗum jeeyi sababu hande koninke mo leydi Russie jarawo e duuɓi 21 jaggaɗo toon to leydi Ukraine darima hande e yeeso suudu ñawol ndu keefa ngam fadde ñawore makko ɗum ko caggal nde o felli gorko goto gonnoɗo e nder oto mum ngam yidde tettude oto mum wonande leskoɓe heeɓe kolliti e nder leydi Ukraine koninkoɓe Russie ne mbaɗa hen gueɗe kamtoriɗɗe no fewi ko wona ɗum ko noon hanki leydi Russie jagorɗo hakkude leyɗele mo leydi Russie noddi ambassadeur mo leydi France taweteɗe to Moscou hokki ɗum jonte tati jalte leydi amen ko ɓuuri yawde kene fotta wonde 34
diplomatie France najo taweteɗe toon yo jaltu leydi ndi ko wona ɗum ko Ukraine kene fotto wonde ujunere koninke kaptotonoɗo e nder diwan Mariupol kañumen totiri koye mumen armée leydi Russie caggal nde ɓe poola musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruuji garandena kikiɗe hannde o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon kiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar kettima laki jaam yo jaam Allah hiranena